kalten haala affaire cellal yo en kala haala jaɓaɗora o. Jaɓaɗora o ko professionnel debbo attiɗo debbo ɗo nattuɗa ɗo consultorio muɗum ɗo yo kala ko kaldu on ɗon ko hakkude muɗum e an woni wuɗɗoyta to yahay ko neɗɗo mo mbawɗen hoolade ko neɗɗo ɓattiɗo en professionnel mbawo en wallude tindinde hollude kala ko caɗele ɗe jogui en affaire cellal. si cukayel ngel fuɗɗi wondude e reguel ji debbo ni fuɗɗi wondude e reguel ji yiya ella anda ɗo kam jo ko probléme ji ɗi wonta ɗi musen ndi jogui hen ndi piw ko jaɓaɗora o foti hollude on halna ɗum ko wawi wadde. si woni joom on suka debbo ma debbo mo faalaka jo ɓeynude ɗo de ñamde lekki yo lekki ma yaade to pharmacie sodoya ko faala ko jaɓaɗora o foti ɗum haalande hokki lekki foti wonde e moƴƴi e ɓandu muɗum he e cellal mum he. e woodi lekki moƴƴoki e goɗɗo tawa moƴƴani e goɗɗo ɗule e mbawata sodoyde lekki tan gimmo en tin jahode pharmacie codoyde lekki ta wona jaɓaɗora o wi en cokki lekki saabu goto yo e ƴiƴam mum he e woodi lekki ki yaadi e ɓandu muɗum he.